ñango altine annabi on wali kurlade windere armanto gidam jom ñango altine annabi on wali kurlade windere armanto gidam jom ñango altine annabi on wali kurlade windere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere feeñjayi ɓatake bindaɗo amde 17 juko hitande ujunnaje 25 ɓatake men faati koye wasiya gandal alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokali windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen kala en denti en mbiya jomiraɗo ɓeydan en jaam e sutura e nden kay ya jeende kala ya rabbi amin jam ñalngu altina annabi o sallllahu alayhi wa sallam yo allah heññu en e barke makko ya rahman amina ya rabbi yo allah sellin sembina joguiɗo caɗele kala yo allah ittu ha laaɓa ha wiye ceer ha wayno meeɗa wonde ngam barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam ala mo jeyɗen ala mo joguiɗen ala mo parnoten ala mo ñaƴirten so wona annabi o sallllahu alayhi wa sallam biyaɗo kam woni danorgal men mo juulata wona sababu maledema e wiide allah subhanahu wa taala allah e malaikaji mum kala enen juula e annabi o e hemen jaɓɓe allah gonɗinɓe juulene annabi o sallallah sallam ko nafoore men neɗɗo kalde waɗi moƴƴere ko nafoore mum kalde duwaniɗa neɗɗo ko nafoore kalde mbajiɗa neɗɗo nde jiɗɗa neɗɗo dokkuɗa neɗɗo fayida mbasɗa mettinde ɓernde neɗɗo mbasɗa lordemo mbasɗa leptudemo mbaɗɗamo e moƴƴere nden moƴƴere koye ma artata kala ko mbaɗɗa e bonande faade neɗɗo koye ma artata kala nde mbaɗɗa moƴƴere faade tago allah koye ma artata ya rabbi est ce que ɗum noon mbaɗen ko moƴƴi keɓen ko moƴƴi a watta ko moƴƴi aɗa duwo yo allah waɗani ko moƴƴi ƴewto hoorema eɗen jaa ha to cuuɗi meɗen ndulmaji dembe eɗen jaa ha to galle ceerno mouhamadoul siraji dem ko noonne kadi ceerno aliyu dem eɗen neldaɓe duwaw ɗum ko jaltugol aduna joom suudu ceerno aliyu dem heccihanke o ko hanki wonno wirwirnire ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji dembe en duwima en duwanima dendagal en ɗam dembe kala to cuuɗi men ndulmaji ɗo en duwima en duwanima dendagal ndulmaji naɓe kala ha tenti kadi ceerno mouhamadoul siraji dem kami ceerno aliyu dem en duwanima sohnajo jaaɗo o malikaji yurmede jaɓɓomo Fatimatu bint rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yo won jaatige makko
yo Allah honnumo e aljannaji ɓurɗi tawde ya rabbi ya rahmanu ya rabbal alamina kanko e dendagal maɓe julɓe kala. hanki onon khalifaɓe hewɓe ngari toon tedduɓe ko ɗon calminten ceerno Habous Diallo ene rutta teddungal faade dendagal ndulumajinaɓe kala arino toon adduna ɗum tan ko ziyara ceerno Ahmad Siré Kane mo ganduɗa ko jiyaɗalla moƴƴo jangguini yimɓe jangguini jinneji jiyaɗo Allah ɓooyɗo jaaɗo ko ɓooyi ɗaccuɗo hande batte gandal e sifa moƴƴere dontinɗo kadi ɗum en donima hande taaniraɓe makko e ɓesgu makko kala ceerno Habous Diallo ne rutta teddungal faade dendagal ndulmajinaɓe kala tenti noon enɗam kan hande kono kadi omo rutta teddungal sohnajo tedduɗo woni gorgol Dieynaba Kane ko noonne kadi e jinnaɗo men Moussa Bayel e dendagal enɗam sarɓe e babaɓe e dendagal ndulumajinaɓe foof ceerno Abdoul Karim Dia ɓuuri andirede wojji foyni hanande godron ceerno Abdoul Karim Dia ene yettini duwaw hanki ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji ne iwi toon to dañcaɗi ko noonne kadi ne rutta teddungal faade dendagal ndulmajinaɓe kala e dendagal kadi ɓen e hemnoɓe arde yettinde dowuji men kala ɗo cuuɗi men ndulmaji eɗen juuro ceerno Mody Sall moƴƴo gando lattuɗo gandal musidɗo mum ceerno Abou Baydy Kaw ene tintina dendagal bandiraɓe kala wonande mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama mo heewi yuɓɓinde kala hitande hikka noon jamma o waɗata so haaji Allah rahmanu ko ɗiɗi lewru septembre fanduɗo hen ndu so jomiraɗo haaji omo tintini dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon ndulumajinaɓe ko taari ndulmaji e dendagal musidɓe e sehilaɓe mbawi wonde kala ko ɗiɗi lewru septembre so Allahu lamɗo o jaaɓi omo bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo mbawi wonde e nder windal nde kala to cuuɗi men ndulmaji funeɓe ɗo hen lahngal biyeteɗo Mouhammad Ɗayyibou Ly ko jangowo o jangganno ko ɗon ɗo Jammel Gawdal ɗo omo yaara hedde duuɓi nogas pawɗi seeɗa omo ɗeɓi faadude seeɗa noon kono wona dafaɗo wona haydara jangguintamo ko ceerno Mamadou Kaw kanko noon guila ñande asende sanga 22 heures ɗo fonno arde darsude nde guilɗen wo yiyaka ɗon waɗacci bagage makko e defte makko kala nene makko ne wiye Fadimata Demba Ly jinnaɗo makko gorko ne wiye ceerno Ɓayyibou Ly ko noonne kadi e sohna Aissata Demba Kudi Ly kala noon bawɗo yiidemo yo tinno jokkodira e nde ɗo henno tongode walla kanko hoore makko ɗo woni kala yo jokkodira nde tongode woni 77 632 14 82 77 632 14 82 guiɗo Allah ganduɗo ɗo heedi walla kanko hoore makko beele o wawa jokkodirde e jinnaɓe makko walla o arta ɗon ɗo ceerno makko ɗo walla o arta ɗo cuuɗi makko ndulmaji funeɓe ɗo beele jinnaɓe ɓerɗe men mbawa deeje yo Allah wat jaam waɗa suturo yo Allah holliti ya rabbi ya rahman alhamdulillah musidɓe tedduɓe mbiɗen kala ñande altina eɗen keewi arde e yewtere men sifa gandal nde tawno ko kewɗen wiide kala saaha puccidaɗo waduno kala ko gandal lampan jeynotoka aduno kala ko pinal galle nanno aduno kala ko muñal nde tawno neɗɗo sa woni pinɗo a wonat jontaɗo gona paamɗo tene kadi nanda e gando sa woni gando so alda e pinal aɗo wete nde tawno pinal kam yeynoto lampa windere nde kala kam woni lampa nde tawno Allah subhanahu wa taala wi ko jeehe e leydi ndi bitte laare ma rokkumon feƴƴitade haqqille
e yiide ko kan jannguɗa ko beele saɗa haala ɗum pawa hen jiiɗe ma nden ɓurata yuɓɓude ɓura fewde ɗum addi humpitade ɓuri humpede nde tawno neɗɗo pinɗo jaɓata yimɓe jooɗo e rendo yimɓe ne jewta an sa nanni ɗemgal ma yewtere nde kalta gueɗe ɓennude ɓooyɗe taw kamɓe ɓe jaati jamanu to ɓe jahata ɗo eɗen gandi joguimɓe waaɓe noon ɓe ganduɗa ko daɗaɓe no feewi to banggue pine aduna guila e humpitoji ha e hande to yeru to golle jahata walla ɗo haala walla ɗo yewtere dari ɗo so tawi yimɓe ne jewta ma tin hen goto ko yewtata ko guila des années ɓennuɗi ɗi o arti ɗum o wiɗo o nawdu ɗum e hande o taw wondi wawata yaade so yimɓe ne jewta ko wayno football jaafuɗon e konngol ene kaala hande fettiyankoɓe hande ɓe on o anda hande ɓe o andi koɓe hanki ɓe omo lowdo ɗum e lowdi hande ndi wawa yaha ɗum tagui noon woni neɗɗo pinɗo ko gandu to jamanu o yarata ko jamanu o yadata ɗo jamanu o tolni ko jamanu o woni e dow mum saɗa jogui hen pinal ngal pindinta yimɓeɓe pindinaɓe hen saɗa jogui hirjinogo kirjinaɓe hen saɗa jogui rentinogo dentinaɓe hen saabu ɗoɓe tolni ɗo dañi to tolniɗa ɗo saabu ɓe gaari e jamanu gandal aɓe mbawi ka wawa aɓe mbaɗa ka waɗa aɓe keeɓa ka heɓata taw an bindimaɗi natti wawde artirdeɓe natti wawde forludeɓe aɗa wawno forludeɓe gartiraɓe jaada e mabɓe so tawi humpitino koɓe humpiti ko nawda hen haala Allah ka nde tawno aka yaade e kala jamanu e kala saaha e kesam kesamagu nde tawno ko ɗum woni Allah rahman alhamdulillah gandal yawtata en jaa ha ɗon ɗo cuuɗi men Dumbural fa juuroɗon ceerno Mouhamadoul Amin Ly kami ɓesgu makko kala gando gandinɗo jiɗɗo almudo ha woni gonga e sifa no mbaɗa kala an almudo o saabu o yiɗi ɗum haw moɗi ɗum ha woni gonga e gonga Allah addino jiyaɗo Allah goto ene iwi guine ko neɗɗo mawɗo desɗo rewɓe mum ha jibini ɓiɓɓe mum ha mbawi lomtade ɗum e guese e gaynaka sorti ɓocciti yeehi ari gam yidde faggitade gandal sagane nimsi janggani woni ɗon min gondimum e ngal duɗal ene janga e kala saaha so heeɓi talkuru woni letere giwɗo e ɓesgu mum e suddiɓe mum gila to la Guinée so seeki letere o yaltini ko woni hen ko nafatamo ko hedde bindi letere ko janggata o seeka ɗo duppa saabu yiiɗa andude ko woni toon woto tardindemo e gandal ha Allah rokkimo gandal o hooti omo nawti gandal taw ko desɗo suddiɓe makko omo jibini ɓiɓɓe makko omo nimsani gandal holko saabi gadduɗen ɗum eɗen calmina ceerno Abdoul Qadir Balde tawete toon ha toon to Monrovia ne tawi nder leydi Libéria o holliti kaw makko ene wiye ceerno Abdoul Wahab Balde ko commerce mawɗo ene waɗa kadi business uji mum ɗon ɗo Monrovia o holliti nde o ari koye jungo kawiraɗo o kanko noon Allah ne yiɗimo omo jangge Fuuta o mo Sénégal Qur'anil Karim ha Allah rokkimo o jangi sariya o fiila alpha nde o hootila Guinée o fayi to Monrovia o tawi toon kawiraɗo o fodde soɓe juula walla somo duwo walla saaha somo dursito Al-Qur'anil Karim ene wela kanko ceerno Abdoul Wahab o ene welamo no feewi jeeyi sababu no wi baɗam min de ɓooyde kala mi ruttoto ngam janngoyde haala Allah ka ngam janngoyde diina mo sabu mi tawi an saɗa janga no mbaɗirta ni mbo jogui nimsa mawɗo no feewi omo wondi e cuddiɗo makko e ɓiɓɓe makko ɓiyi ko afo janggata ko ɗemɗe tubakiri
so arti wallodira e makko e boutique, o jogii ɓiɗɗo debbo ne wallodira e makko ene janga ha hunde juri noon taw ɓe gonɗen ken tolno e duuɓi 4 ha duuɓi 5 o noddi baaɗiraɗo o wi baɗam kalifma Allah boutique o dokka dépense galle o toppirɗa ɓesgam ngu min mi yeehi mi laaroyi gandal o jaɓani haalde ɗo fayi o yeehi o ɗaɓɓoyi gandal e nder gendi leydi Sénégal o waɗi e nder leydi ndi duuɓi 6 o yahani ni La Guinée ni Monrovia Libéria ni humpitade joom suudu makko ni ɓiɓɓe makko ni baaɗiraɗo Allah wallimo tagande lesnde kam fof o huñima naate hoore he o felliti noon e nder duuɓi 3 keddiɗi ɗi wattude ɗum sariya Allah wallimo e nder ɗin duuɓi 3 woodi ko Allah rokkimo hen wonnomo weeli haqqille kadi ko nimsanɗo ɗum kadi ko mawɗo ene jogii himme ene wawi dublude jangde mum wadda hen wittoji wadda hen hettade ala yidde yontede ala yidde nadde gueɗe goɗɗe kañum ko galle ceerno tan leeli darsunaɗo kala omo hetto kala almudo omo ɓeyditoro kala ɗo hunde waɗi omo ara kala ko saggi omo namdo o wondaka haydara ha Allah yiɗimo o fiila o setana omo jiya e yimɓe ɓurɓe wawde tafsirul qur'anil karim e ngal duɗal o hooti o arti o tawi kay baaɗiraɗo liggima ha yaltini hen boutique goɗɗo o tawi ɓiɗɗo o mawɗo o gayni jangde ene jooɗi ne jogii diplôme mum o tawi ɓiɗɗo debbo ne wone jangde o tawi ɗon joom suudu makko o arti hande juma goto nayi legal mabɓe ɗon ɗo Monrovia kanko halfina juma o kanko tafsirta ɗon kanko janginta ɗon sariya alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe tedduɓe gandal yawtata woto fanni ha nimsa wiidat jangguini ɓiye caggal aɗa wuuri a ɗannima fayi France walla fayi Europe walla Afrique walla Amérique walla Asie ɗo wawi wonde kala a liggima ha heeɓi ala traite aɗa jogui galleji ma Dakar aɗa jogui galleji ma Conakry aɗa jogui galleji ma Bissau aɗa jogui galleji ma Banjul aɗa jogui galleji ma Bamako walla jogui galleji ma Nouakchott e nder wuuro moon aɗa jogui hen galle ma aɗa jogui fayida ma a heeɓi ala traite maɗa haydara gollani goɗɗum aɗa wawi ruttitade janggude yawtata aɗa wawi haɓɓude hoorema ha tiiɗa nawa hoorema e duɗal babiraɗo mawɗo nawa hoorema e duɗal ala ko bonnantuma haydara so wona ko ɓeyduma e moƴƴere e peewal sa ari e ngal duɗal aɗa wawi janggude ɗon ko janguɗa kala ma dañen kaɗa suuroro saabu e kala saaha eɗen nana wonde babiraɗo dañƴo duuɓi 65 dañƴo duuɓi 70 dañƴo duuɓi 50 waɗi baccalauréat gañima holko sabotako babiraɗo mawɗo dañƴo duuɓi 80 rutto e duɗal qur'ana janga won hafiz qur'ana naata histoire ɗum woni histoire ɓurɗo baccalauréat ni baccalauréat dañƴo duuɓi 60 a fayi université a waɗi toon setta goɗɗi sa gayni hol ligguey mbawɗa dañoyde ha dumoɗa hen so wona rokkude sukaɓe sembe e hirjinde ɗumen faade gandal ɗum noon annene Allah rokkima aɗa wawani dépense galle ma Allah rokkima a heeɓi ala traite maɗa ala ko heddi so wona jonde hakkude WhatsApp e ɓalemir e goɗɗum aɗa wawi ruttade jangde ɓayde ka nimsuɗo ñallata ko nimsande ɗum ngamela gaynani haydara sahabaɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam jangguini ko manggu saabu diine o l'islam koma annabi men tedduɗo sallallah alih sallam dañi duuɓi 40 nde nelal yette mum duuɓi 40 an tawa ɗannima ha fuɗɗima mahde galle ma Dakar walla galle ma laamorgo mon walla fuɗɗima fiide tuufeji kam mahde wuuro mon duuɓi 40 an a resi ha jibini ha ɓiɓma mawni woni ɓiɓɓe ma ni yontuɓe resede walla yontuɓe resde wona duuɓi 40 a humpitima ko woni aduna o kala a andi ko moƴƴi a andi ko boni a andi Allah subhanahu wa taala a andi annabi sallllahu alayhi wa sallam duuɓi 40 hankkadi a andi ko nafma a andi ko nafatam
a andi laawol ngol cuɓiɗa beele ko ngol moƴƴantuma walla laawol ngol moƴƴantuma. duuɓi 40 ɗi annabi sallallahu alaihi wasallam nelira qur'anul karim jippe makko ɓe sahabaɓe heccuɓe mo e ɓo hecci ko ɓe naate diine l'islam jangi qur'ana jangiri mangu ha jiiɗi ko ɓe ñembaten hande ɓayde jangde yawtata teni Allah wi ko tagarani en sona en ndewɗum tagarani yimɓe e jinneji sona en ndewmo teni kadi sappare nde o sappi nde o sappani ko yimɓe e jinneji mami hebbin jeyge ha wiye ñoƴ hakkude yimɓe e jinneji kono kadi o wi o tagarani neɗɗo o e jinne o sowona yo rewmo kala ko mbawɗa wadde e kala ko mbawɗa yaade e kala ko mbawɗa fewnude garɗa koye aduna jeere nde jeere ko nde gasore jeere koko taggata saabu ka maayowo ñande kala ɗiye maayoɓe ɓe gartani gila a jibinaka maman turu mamma en maayi ha hande gartani tene ɓen ɓurnoma wurde duuɓi kewɗi jeehi gartani deke aɗa andi an hoore maɗa ma duumoye ndi leydi tawa artata so wona ñalawma ummital on ñalawma noon ko ñalawma goonga mo kuccodirta e joome hujjade ko garnoɗa gollade ndi leydi ɓayde Allah wallima ani hama moƴƴininama needi inde e sunna aɗa hokka farillaji maɗa a resi ha wawani galle ma sukama gari lomtimama woto ngamela heeɓe ha donka jangude woto ngamela heeɓe ha donka jangude saabu holɗum goho ma hel ɓernde ma duttoɗa e Allah subhanahu wa taala ma hel ɓernde ma wone cakaneji aduna saabu en jihande woni mawɓe hewɓe hande kañum ɓurtitade e cakaneji aduna saabu jawkal aduna seeɗa ene bewnaɓe e cuuɗini ndi ganduɗa hande ndi aɓe gandi fewanani ɓe ma hel ɓernde ma e ittudema kon cukalon e sifa wawnere walla welnere haalis wadde ɓe sifaji goɗɗi tawaɗo suuɗi less ɗe gueɗe kala ma itte e jooɗade ene miijo gueɗe pewani walla ne haala e whatsapp uji o joji ɗi pewani walla nde rewi ndo gueɗe goɗɗe ɗe gona himme aduna ɓayde woni a wonani jangguinowo walla hande jokkuɗo gollal walla hande joguiɗo meccal ene jangguina yimɓe ko jangde ɓayde ka jooɗiɗo tan aɗa wawi ruttade e jangude janggo an hoore maɗa kaɗa naftira yimɓeɓe saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam wi jettinane kam leñolam e kala leñol ngol haysoko harfu goto faade moƴƴere beele yimɓe peewa aɗa jeeya hen aɗa jeeya hen wona an tan yettinte wona neɗɗo tan ara tan yettinanma ene wima feew moƴƴu wani warni aɗa fetto est ce que aɗa waɗi jawdi ma so yeehi garta e jikku ma so yeehi garta e aadama so yeehi garta e ɓernde ma so yeehi garta e gonagal ma ala an hoorema yontu annene yaade ɗaɓɓoya garta mbiya minnene de yomi hir mi darano diine Allah o minnene waɗa ko calimi waɗa ko calnimi Allah waɗa ko calnimi nelaɗo saabu mi humpitima mi andi alhamdulillah gona jontaɗo ɗum woni battane moƴƴe neɗɗo woto jaab wonde human binne tan ha maaya koto jaab wonde tan human binne ha maaya ha tenti noon to banggue gandal Allah ngal ha tenti to banggue jangude deftere Allah nde ha tenti noon andude haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rewde bottaji e kiraɗe e kaccitaji e wondi kadi e atayuji rewde grand place tan taw ganda kala ñalawma mo tuggorɗa sawruma dagoɗa ha grand place aɗa jooɗi tinde juma tugganma tan 10 heures ha wiyanma ɗo woni 13 heures juula koota gottoyɗa sa wottima ha hiiri kirnoyɗa grand place gona grand place oɗon jooɗi tan ko oɗon jewta hanki tufɗe e goɗɗum ene moƴƴi ene warata ene usta faaɗede ɓernde e uddere haqqille hoore kono e nder oɗo ta kala aɗa wawi dagade jaaha e galle ceerno jangga aɗa wawi dagade gara e galle ceerno jangga dokka exemple babiraɗo goɗɗo ma yi ɗum waɗa ɗum yimiraɗo goɗɗo ma yi o yimiraɗo waɗi ɗum waɗa ɗum
so ɓooyi ma yit sa yiɗi tan wooda ko dañƴa so woodi ko dañƴa dañat ko nafti ma naftu ɓiɓɓe ma walla nafta taaniraama walla janngina hen ɓiɓɓe ma walla janngina hen taaniraama walla janngina hen baaɗiraama walla wooda ko naftuma ko geɗe banda men ɓurɗe waawde yeynanade en lappine ɓamtare ɗo jiɗɗen uddirde yewtere buuɗaliru mende ganden gañgu ala fota won kiram fota won haasidagal fota won to bange haala Allah nde tawno en jikkala nder a jangi iblis nan toon haaside bamma adama e nenema hawwa jeyi sababu weddete ɓe ndi leydi aɗa suufa aɗa tampa a jangi haasidagal e mawnikinare iblis haasidagal e mawnikinare qabila a jangi hen haasidagal e mawnikinare e gañamtumago e mawnikinare nde Allah yiɗa penomo Allah yiɗa joni noon so tawi wonti o Allah ne rokkimo fahamde bindi Allah ne rokkimo gandal kala ko jangi o wawa an yumma janan o daroɗa kira o kiram bonɗam ha jaranma bonnudemo e dande makko e gandal makko e sifa makko kala gandal ngal ɓiye ɗaɓɓata ga de caggal mo bonnuɗa gawa mi anda hakko jogoto naftoydema an e ɓiye o ɓattake o ko niwle lori oɗo henno gorko o resi debbo debbo noon heɓano hurtade Allah waɗi kadi ɓe mbaddani ken tolno e lebbi ɗiɗi ni e ngal dewgal ɓe donki faamodirde e wawodirde gila debbo hurtaki kono ɓe lelima oɗon gandi no woodi gorko ne humana joom suudu mum lelo taw debbo hurtaki ɓe lelima ɓiɗɗo toɓɓama kono ɓe donki wawodirde ɗin lebbi ɗiɗi ɓe donki faamodirde ceergal yani hen ceergal yani hen debbo yeehi ha jibini ko ɓiɗɗo gorko o ari kanko e sehila makko o rokki inde ɓiyiko e saaha kala noon omo nelda ɓiɗɗo o rasiyo muɗum omo nelda ɓiɗɗo o nguura mum omo nelda yummum ɓiɗɗo o kadi ko wuurde beele wurna ɓiɗɗo o ɗo alay saago mbatten haqqille no feewi worɓe heewɓe ne ngoodi so ceeri e joom suudu mum so debbo o hooti galle bamumen ene yaade ɓinguel ma muynowel ɓinguel ko ɓinguel ma aɗa foti safrude ɓinguel ma aɗa foti ñamminde ɓinguel ma aɗa foti yarnude ɓinguel ma kanko yummum ɓinguel ma ngel ɓayde ɓinguel ngel wuuri koye endu makko ko ñamata koko hen ɓinguel ngel ñamata aɗa foti wurdemo kankone aɗa foti barjiddemo sa kala ko soodi kosameji makko walla ruyuji makko walla gaweji makko walla furwiji makko beele o ɓeydo dañde kosam o ñammina ɓinguel ma ngel kono worɓe hewɓe no ngoodi so ceeri debbo joguiɗo ɓinguel muynowel ceerti hen ha laaɓi koma ɓiɗɗo mawna tan wakko wuttimum arta galle bamum ɓuuri hen heew so wona taw kanko gorko o ɓuuri yidde debbo o taw ko debbo o sali hankkadi dewgal ngal o yiiɗa fiirude debbo o ɓinguel ngel o nangto ɓinguel ha tiiɗa beele ɓernde debbo ne muusa so tawi yettaki ɗon o heewi ko sofnude ɓinguel ngel o wappa ɗum o laarata ɗum ni worɓe heewɓe debbo ko ñamata e galle bamum ko yarata e galle bamum ko hen ɓinguel ngel wuuri firti ko joom suudu ma o mo ceerɗa o ɓinguel ma wuuri koye galle mumen galle ma mumen ga sa yiiɗi wiide janggo ko ɓiyam ñammin yarnu safru
kankoɗo gorko noon alhamdulillah e dow settade settiɓe o yalti aduna noon yo Allah wele mo o moƴƴini cukako cukalel ngel sagade jibina o moƴƴini kadi pele moƴƴe faate gonnoɗo joom suudu makko jibinɗo ngel ɓinguel omo nafɗa ɗum ratio mum omo nafɗa ɓinguel ngel ratio muɗum kono o resti debbo goɗɗo on wo hurtide ɗum ɓe dañji ɓiɓɓe ko ɓooyani tan on jibi ɓiɗɗo gorko on e ɓii ko gorko o ga hen mo afi o koɓe daɗodiri timmani hitande mo yimum hurtaki o on ko hecci ega kono wona hitande tan nden ngela entama kanko baaba galle o wi joom suudu makko o ɓiyam gonɗo wuuro kaari en oya mboɗo artira ɗum debbo toppi hen ñama ko ha heewi wi min goƴami ko ɓesgam min mboɗum ɗo jibini mi wawa wondude ɓi janano o wi wona ɓi janano ko ɓiyam o wi ko ɓi janano kay ɓi debbo goɗɗo o wi ko ɓi debbo goɗɗo kono ko ɓiyam mi artira ɗum e gallam ɗum addi luural e joom suudu makko no feewi o yeehi noon wo addoyi ɓii ko o waddi ɗum hedde duuɓi ɗiɗi pawɗi seeɗa woni ɗon e galle he kono kanko baaba o noon o weltaki saabu gorgolaɗo o ene tampini ɓinguel ngel no feewi so ɓinguel soofi jafoɗen e konngol ko piile bonɗe so taarima jamma e leeso o fiyat ɗum ha aduna fotina ha wuuro fotina tene ɓiiko ne taaro e leeso kono dukat tan o fiyata ngel ga kay ko feɗendu makko ndu tan o dubbata e tiinde o yerƴa arane leƴƴiti so darni ɗum ɗo boolo mo loota ɗum e ngol bifol jangol ha watta signude ha ñiiƴe mbatta hurɓude ndeysan yimɓe galle doga ngara tetta ngel nawa ngel nder galle to suudu loota ngel mbaɗa meggel comci o lepti ngel lepte ɓurtuɗe ɓe jeehi noon haɓe mawni ɓe nannama alqur'anil karim e wuuro maɓɓe he o mo añi o Allah ne uddita haqqille o kala ko janggi joni joni o wawata ɓii ko noon kanko debbo o wawata haydara soɓe garti galle soɓe defto ɗon aɓe pijiri ɗum ɓiɗɗo o e wawa o gane wawi loowa kadi yimiraɗo ha heewa fayde maggel sa so babiraɗo ala ɗon o wottotta koye mabɓe ni walla so nokki se tan o wiyam ummo oɗon gandi jogi gorgol alaɓe noon de bonɓe ɓe Allah bonni ene ɗi galleji hen saahaji gañi fo yiide ko ɓi janano goɗɗo jiɗa ko ɓiyum tan cahana ɓiyum nawa nder suudu cuuɗa ɗum ñaam momtu hunuko ma yaltu allahu akbar skey jangguina guel ɓinguel bone taw ɓiye hormi yiɗa ɗum kanko hoore makko yiɗa ko an forcimo sa foyima nene accumi ñamda e guela caloɗa loowa ngel nder ten Allah ne wawi tamde fittanma joni acca kon ɓikkon an kon ɓikkon kon mayanta aɗa yiɗi kon aɗa fiya konto aɗa reena ɓikkon ma kon Allah ne wawi wardema joni joni acce ɗon ɓikkon ma kon Allah adda goɗɗo lepto ɓikkon ma kon lepte bonde walla adda goɗɗo moƴƴo ɓurɗoma mo jiida e ma moƴƴina ɓikkon ma kon ha moƴƴa fo aɗa wawi miijade aduna ene hulɓini waddahru binnasi ullab aduna yimɓe ko bahlitorgal aduna ko ñalɗi aɗi kewi wahlitade aɗi kulɓini kala mo rentaki noon yo rento ɗi ñalɗi bahlitoɗi hoto yawo ɓiɗɗo gonɗo e galle hoto yawo sukaɓe wonɓe e galle teddinɓe kamɓe kala horsinde heewi aduna men hande o ɓiɗɗo mo ɓurnoɗa anje mo leptanoɗa mo piyanoɗa taw kañum hande yarnanma kafe heewi ɓiɗɗo mo gañƴoɗa mo piyanoɗa mo kuɗanoɗa kañum hande ñammintuma maaro heewi ɓiɗɗo mo kuɗannoɗa mo piyannoɗa mo gañannoɗa mo ɗawanoɗa
taw kañum safranma hannde. Heewi ɓiɗɗo mo gaññoɗa, mo kuɗannoɗa, mo dabrannoɗa, ma yiɗa wuura daɗa, kañum hannde wurnuma hannde. Heewi hanki ɓiɗɗo mo mbaɗɗa dow, aɗa nokkana longue aɗa mofta, aɗa sooda kosmeji aɗa mofta, aɗa sooda kodde aɗa mofta, aɗa sooda biskitaji e cakiraji aɗa mofta, aɗa sooda comti aɗa loota ɗum, aɗa ɓorna ɗum, taw kañum hannde woni gañoma pire, taw ko ɓiye. So fini hay salmindema salmintama. hirtoma wedde junngo ni daratama ni, jinguinoɗa ndeeƴa, o ɓiɗɗo mo koynanoɗa hanki kañum suurma hannde, oyo ɓiɗɗo mo jiɗɗa hanki kañum hoynuma hannde. Allahu akbar. Neɗɗo yo rento aduna, neɗɗo yo rento. Jaggu sukaɓe fof ko sukaɓe ma, soɓe mawni kala hen ganduɗo ko waɗana moƴƴi, kala hen mo andani ko waɗana Allah ne andi ko mbaɗɗa. Allahu akbar. Sukaɓe so mawni kala e mabɓe ganduɗo ko waɗana moƴƴi, kala mo andani ko waɗana Allah kam ne andi ko mbaɗɗa an. Allah no anda ko mbaɗɗa ɓuri neɗɗo gas. Min mi hujjota ko e yeeso goto, mi hujjota ko e yeeso goto. ɓayde Allah ne andi ko woni e ɓerdam, Allah ne andi ko mbanmi, Allah andi ko mbaɗanmi, gasi ko hetti ko sa jaaɓi a jaaɓi, sa nanani a nanani, an hen toon. Min caggal tan Allah andi ko woni e ɓerdam, c'est fini gasi. So yiɗi an jaɓa gonɗina, so yiɗi calɗa haaje mala hen. Haaje woni ko hakkudema e Allah, yo haaji ma won hakkudema e Allah. Allah waɗi sukaɓe ne mawna, gila ene ɓeydo horsinede wuuro, ene ɓeydo yiɗede to banggue ceerno mum e to banggue sukaɓe almum ɓe, ha watti hankadi ni wiyede kay guel ɗo wonni ko welde haqqille ha ɓurti. Oya ɓi bamma ko ni ko muddidde ha ɓurti, hay tusnanata haydara. Ha ganduɗa so tawi mawludu waɗe wuuro he, kanko hokkete micro yo mis o jangga Qur'anil Karim, yimiraɓe heɓe gummo juura e maggil haalis, gorgoraɗo ɓeydo sumde. Ayi so nangguno ɓinguel nguel ko ɓiyi ko o yiɗi ɗum, o horsini ɗum, ene wawi Allah uddita haqqille ɓiyi ko, kamɓe ɗiɗi ɓe gona funeɓe welɓe haqqillaji e wuuro he, tinaɓe wuuro he, horsinaɓe wuuro he. Allahu akbar. Kono ala o suuɓi ko hoynude ngel, Allah wima laaɓ, Allah waddetake. cuɓiɗa ko hoynude, Allah suuɓi ko suurde, ha ƴeewen holen koyoyowo. Allah ne hawni gui an guiɗo keɗiɗo, an guiɗo keɗiɗo e an jogoɗo heɗoyade, tinnoɗe kenne sukaɓeɓe beele ɓe mbasa jogade ɓerɗe e hey men mawɓe hoto jangguinen sukaɓe bone. Aduna koko mawnete, koko mawnete, koko mawnete. Ndentoɗen aduna, aduna hande hersini hewɓe, hanki sikkunoɓe mawnetake, sikkunoɓe mawnetake. Oɗo ɓattake mo yurmini no fewi, waɗono haali to iwri en, kono en mbiyen en kalta wuuro, en kalta hay nokku, en kalta wuuro, en kalta inde. ɓiɗɗo o yeehi ha watti yimde, Allah nder ko ɗum weldade, so ci micro ne yima. Sukaɓe rewɓe labtuɓe waɓe no baɗam Habsa en, mi salminima baɗam yima Seydi Ba, ceeka misoraji mumen, beddo kasuji nder, oɗon gandi ɗum jolino. Derde kas kela kas e mir, nana jungo e poos mbiya nda coodi e kasuji, wona seeka misor, seeka wutte mum ngam weltade. ɗe gueɗe kala ndewino ɗo kanko ha watti dañji ɗum e wuuro he. Ceerno o sali acciddemo ngam yiddemo janggoyde gure goɗɗe, Allah e horsindemo. Ni woni noon gorgolaɗo ronki munji ɗum, felliti ummanademo, yeehi to dabrowo bonɗo liggodirowo e seyɗade, ɓe bonni dande. ɓe gandi ɗum ene heewe rendo men, wiye kaari o hanki ko belɗo dande, dande ko bonnade. ene to banggue fof, yimoɓe banggue jime aduna e yimoɓe banggue jime madhu annabi sallallahu alaihi wasallam e janggoɓe Qur'anil Karim, wiye ko belɗo dande, kono dande ko bonnade, dande ko bonnade.
on bonni dande watti so yiɗi usade misde o dirmo haw tampa dande yaltata da baabo hankadi ni ñawi tampi kono wona mangu ha woro baaba ummini sippire hen ha dande arti koye ɗin duuɓi baaba yalti aduna nde dande arti nde no dande saliri ni eno dande haaɗiri ni watti somo jangga qur'ana ɓuuri welde somo yima ɓuuri welde laabi fuu saabu Allah itti mbelede dahmede e caatgol dande lowɗum e noppi yimɓeɓe yimɓe mbatta jasbede guitta haalisaji e gaweji ene dokkamo banda men haasidagal jiɗɗo bonnude nani Allah pewnowo nani ha ƴewen to jogori gasoyde oye ɓiɗɗo ne ɓeydo muddude ne ɓeydo yaarude caggal ha ɓooyi wonti candallo e yeeso makko kanko yimmowo wonti candallo mawɗo e yeeso makko haɗimo nadde haɗimo deejje haɗimo darade haɗimo lelade haɗimo haydara wonti tan ko dilenka e yeeso makko bonɗo o huuli ɗum kulol ɓurtugol so yiɗum tan oron kadi fewde kala ko mofti on ittat kala ko fiɓi on fiptat darnimo e jeygue ha wuli jew o to ɓiɗɗo noon artirimo e aljanna bonande waɗi o e ɓiɗɗo nde foof oya salminanmo teddinamo wiyatamo hay gorol wiyatamo ko nene watti ko dañata ko itta rokkamo hen so yimi dañi walla misi juurama walla sa fooɗi allol mum windi faati ayatal kursi looti totti neɗɗo itti rokkimo rokkamo kanko yimiraɗo watti holtindemo watti ñammindemo watti yarudemo watti sodde mburu watti sodde kala banda men so sukaɓe gone galle aɓe janga so français ɓe jangata so qur'ana ɓe jangata kala hen ɓiɗɗo wat ko ɓiye kala hen ɓiɗɗo sa fini lod ɗum ñantu ɗum sa jogui soko bujjoyi rokku ɗum sa ala haal ɗum haala moƴƴa duwana ɗum ɓatta ɗum jiɗodiri mum jalde mum fijje mum aduna ene hawni banda men ɗo kaddami oɗo ɓattaki saabu mi yurmini ɗo gasoyto saabu oɗo gorko hande o mawni ko babiraɗo omo jogui hen ko heewi kanko haaltani men welede Allah jinnaɗo makko noon moƴƴini kono kadi kankone yo ɓooy jogorade e jaam o yaada hen hawrontina ɓesgu makko so buuɗalirmede feeri feeñi feeñjey ɓatake ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe